Assalamu alaikum. Hare mi hiwri ke on fofla landis ko jawonte parti dum alkawara ko jawonte parti dum be siwude for their image gal. Mi andinti na do hunde wotere. O yi Aliou Ba be condamné mo duubi didi. Donc baytum be condamné Aliou Ba duubi didi. Ado non be condamné mo Kerno Mamadou Ba, conseil président Mamadi Doumbouya on. O immino o yehi kanko e Alpha Bakar be tawi Aliou Ba maison centrale. Be expliquer mo négociation e makko darugol tum si tawi Aliou Ba jabay be jettamo be place mo ko ministère be darana mo poste ko golla Aliou Ba yetibe o tawaka e mudum o jabata négociation yidi donc wattene hila modja baytum Aliou Ba jabali waccude be si Aliou Ba inneno mi jabi mi faldu e makko yo yafo ari ko mi bonnudo mi andale Aliou Ba walatano Aliou Ba hititano kono kol baytum Aliou Ba jabali Aliou Ba décidi baytum be jaggade himbe be baytum be lupa be wadde himbe be mutinde himbe be fiima be ronke humpitere fi mudum be ittibe ay hore be nguli mabbe den be ittibe ay hore mawbe mabbe den be ittibe ay hore bibbe mabbe ben undo fo be wulali kambe be hersalono be mijitaki dum do Kerno Mamadou Ba mo dingira yon o imike kanko Alpha Bakar be yawno maison centrale ado hande be yebe hide makko fi dum no be négociera e makko dara wasi tayi Aliou Ba jabi o négociation ni hewtata no yan hande ko be wadata be yahayo tan hande donc fi akkitugol mo be wadano mais baytum o jabalo non o hibe condamné mo duubi didi donc do non mi mari adresse agol e peuple de Guinée fop fi hon fewle de damaro nanga fop kelluno en fop meden kelluno min tu wonno kellal ungo baytum mi yidu no minni baytum be nangi damaro si fedde damaro be arano e goddo ayi be nangi be kidnappi be da de be kidnappi be da ayi kadi be wattido habi maran camara e wodo be da deja be ala ka humpitede fi mudum donc o mo won e humpitade fi mono e ala kadi girde fi no wodo yalta madina no udutude kala ko yarda marché ji fop no udutude o dogine be no doginde pompa be essence no pompude donc immoden en fop meden ko o saydo no doade immade yen en fop meden parce que yawgol kalum na ƴettugol visa yawgol maison central na ƴettugol visa donc en fop meɗen en gandi ko hoore toñe ɓe nangiri Aliou Ba ka immoɗen en fop meɗen daroɗen o sayɗo dartoɗen si innamano e immo daroɗen dartoɗen wona ƴettugol kaaƴe fero tum koye yaw yeeyoɓe wata yeeyu ɗum ko goo ɗin mun doguinayɓe o to wata dogin tan mun pompayɓe kala mo andirɗon soferjo duwaka yo fop muɗum duwa wonde correct ini e solidaire ndaren ko honno hettirte leydi men ndi parce que ɓeɓe on hide ɗo ɗum wata on habbo laggi sellu jamais de la vie no nati ka pays ɓe yimɓe wuɗaɓe ɗo no e hoore meɗen wattane ila moƴƴa ceerno e ɓe ko intérêt maɓɓe personnel ɓe jokki ko gouvernement ɗo donc ɓeɗo ko tribune spécial moƴƴinte fiɓe ɗo par ce que ɓe jaɓali déjà respectugol parole maɓɓe on kamɓe on puusde Mamadi Doumbouya yo kala ko yiɗon boli e nder sar ande Kerno Mamadou no tawa parce que kanko conseil de Mamadi Doumbouya ɗi piiji gon ko wadde fof si Mamadi innino ɓe accitumo est ce que ɓe accitatamo bala samora noddino Aliou Ba expliquani mo inni men nangete kadi men jogoma goto watama yaltinde goy hande ɗum non waɗi en howlike ɗum non waɗi donc na juutengo yewtere haala lannata immoɗen en fof meɗe ɓay na visa e yarate kalum immoɗen guere no ɓiɗɗo no Aliou Ba hetto par ce que Aliou Ba ko fi meɗen en fof o darike o ha o windi livre o darike ha o wini mo yiɗi peuple makko o darike o dardike enen kadi wawɓe ɓeyde fof si en fof meɗe se yimɓike darike ɗo goɗɗum waɗa fus waɗata donc Kerno Mamadou Ba noon mbiɗa mari vidéo spécial fi maɗa mi aroye waɗa détail fi maɗa si mi aroyi mi joɗani ko makko hakkude ni Allah mi jonete anda woni ko kiɗa e mum kon par ce que ɗa famini leydi kawri mais kala probléme waɗɗo e nder leydi kan hiɗata par ce que kawon conseil Mamadi Doumbouya à très bientôt Fodéa Image Diallo.